Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Odon ketto saktirde mon Pindi Radio. Pindi Radio ɗo e Dakar, legal Anne-Mariste, Villa 92S. Olel Pindi Subaka ko yewtere nde rédaction Pindi Radio waɗanto on e kala subaka. Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta. Gilay faggudu, jaynde, cellal, yurnito, chronique, kam e fina tawa. Ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Pindi Subaka. Olel Pindi Subaka ko yewtere nde rédaction Pindi yuɓɓinanta on e kala subaka. Altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma. Olel Pindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne-Mariste. Olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo. Wulango humpito nangodiri, auditeur uji Pindi nani, humpito ɓe paami. Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Pindi Radio kala e jokkorde on calminama yinde on manama e jettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗo ko wela eɗo wela e nde wela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi adi amene mon e kala subaka altine ha aljuma so ɗo waktu heedi ko hemnude on nde yewtere wiitende Olel Pindi Subaka. Olel Pindi Subaka ko yewtere ɓennore ɗo e saktirde moɗon Pindi Radio kala e jokkorde muɗum kono kadi ko yewtere ɓennore toon to Ayawu Pindi TV alarba alkamisa hani kame altini so tawi ko ɗum puɗɗori ɗen. en jetti Allah en juule nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene kame baba ko non tigi jettirten dendagal ben heɗotoɓe ne jeeɓene oɗo saaha e nder leydi Sénégal ha ni toon to caggal leydi en jetti Daouda Diouf gummiɗo ko ɓoyani e yewtere mbiyen e kabaruji nder leydi caggal leydi kame coftal balli en gari oɗo alkamis ene woni nogase jeenayyi lewru février hitano junnaji ɗe nogase nayyi ngam humnude oɗo aadi mo gardirɗen e ɓen heɗotoɓen kono kadi e ɓen yeɓoɓen toon to Pindi TV to karallagal e oɗo subaka wonani en toon to banggue radio ko Gandoli Fadiga to régie télévisé wonani en toon ko Oumar Diobo Sow wonande caméraji ɗi hufani en ɗum ko Djibi Dieng eɗen jaada hen e yewtere nde hono kala subaka Elhaza Bassar. Elhaza, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amadou Moussa An caggal no jitden Allah en juule Rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini hettiyankoɓe men te mbawi wonde nder dundu Baba Adamo kala kono en ñaguima gueno yoroken fartangi kala ko mbawɗen yewtude émission wawnani de famede Amadou Moussa An. Allahumma amin. Allah jarama e ɗin duuji Elhaza Bassar ma en gar joni ko yiwiti e lelgo woni programme yewtere men e oɗo ñalawma hande ina woni alkamisa nogase jeenayyi février hitano junnaji ɗiɗi e nogase nayyi. Olel Pindi koye wuli wulango kumpitan noon koɗon jam hawri Afrique. lelgo yewtere men e oɗo subaka hande alkamisa ne wayno puɗɗortoɗen ko météo du jour kabaruji weyngo gummoriɗi en toon to ANACIM agence nationale de l'aviation civile
et de la météorologie du Sénégal ciaral tambigal gueɗe leydi ndi caggal muɗum ma en ngar e éphéméride du jour ko hakillaji poti nangude oɗo ñalawma nogas jeenayyi lewru février no mbiɗum den hanki wona ñalawma kewɗo ko jolno e muɗum nde tawno ko ñalawma garto e kala duuɓi nayyi so tawi yonti manam ko ñalawma ganduɗa o weɓani hawrude e baɗe baɗoje nde tawno ko ɗum ji sababu ni hande ma en paam éphéméride du jour hewani ko jolno e oɗo ñalawma nogas jeenayyi lewru février. Revue des titres heta en caggal ko sifa e kellegal ne jaadi leydi Sénégal caggal muɗum ma en gar e olel diwan directement jilloyten ko toon to leydi Mauritanie jokkodirde hen e Oumar El Siamo haalnen ko ɓuuri ko mantinade e ndin leydi e nde yontere caggal muɗum ma en gar e ko guinnirɗen hande laɓɓitinde walla ni famnude e luwaji amnesty mais noɗɗo rewde e nder leydi Sénégal ɗi gona kewɗi ko ɗi tati taw so tawi jimdeteɗo yettima ɗi gona nayyi ma en garet yin ɗon tati kono kadi jopoɗen on ɗon nayabo tawi ko ɓen jopaɓe hen tawi ko wannoɓe gueɗe countriɗi 2021 2024 battane ɗe kono kadi en gartam loi amnesty e nder leydi meɗen Sénégal e on tuma pawen hen actualité ko ɗon dewten ni gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 hade nden joni joni en gudditat hello men arwanigo woni météo du jour. Météo du jour caggal nde 8h fayi hojmaji capantati jeegom ɓoyata capantati jiiɗiɗi ko garaten ko yutti ko ɗon météo du jour woni kabaruji weyngo gummoriɗi en toon to ANACIM agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ciral tammigal gueɗe leydi ndi ɓe kolliti wonde nguleki ma teske e ñalawma hande o nangue ma fertu e dendagal jok leydi ndi kala kuɓal ɗum ɗo noon ma teske ley subako eɓe wiide mabɓe ene wayno kin nguleki ni ma lombo hakkude capantati e jeetati ha capannayyi ɗiɗi ɗo ɓurata wulde ɗo saɓora to banggue nguleki ne wayno toon ma won nogas jeegom e kaltede nde ƴiɗɗa jammaji ɗi hani fayi subakaji ɗi ma teske ɓuɓol ko wayno nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko jimɗi e banggue maayo hango kono kadi ɓen jimbi e maayo welgo ngo e wiide on ɓatake ANACIM puɗortoɗen to banggue nguleki e ɓuɓol ko ɗo e wuurlamorgo ngo Dakar finɗo ko nogas goo ma ñalde nogas jeegom taw yaadu hen koye nangue yaltugue no fewi toon to banggue Thiès e Tivaouane ɓe kabri en fini toon ko nogas ɗiɗi ɓenne ma ñaldu capanɗe tati e joyyi Mbour fin toon ko sappo e jeenayyi ɓe keɓori ñaldude ko capanɗe tati e jeegom Saint-Louis du Sénégal banggo ha toon to Dagana fin toon ko nogas e tati ɓenne ma ñaldu capan tati e jeenayyi Louga fin toon ko nogas degré ɓe keɓori ñaldude ko capan tati e joyyi Linguére fin toon ko nogas e tati ɓenne ma ñaldu capan tati e jeenayyi haade nde dutɗen toon to Podor ne wayno en kalano on ɗon département fin toon ko nogas e ɗiɗi ɓenne ma ñaldu capan tati e jeenayyi Diourbel fin toon ko nogas e ɗiɗi e oɗo subaka maɓe ñaldu capan tati e jeenayyi Kaffrine fin toon ko nogas e tati ɓenne ma ñaldu capanɗe nayyi e tati Fatick fin toon ko nogas e goho ɓenne ma ñaldu capanɗe tati e jeenayyi Kaolack fin toon ko nogas e tati maɓe ñaldu capan tati e jeenayyi Tambacounda e Koumpentoum fin toon ko nogas e joyyi e oɗo subaka maɓe ñaldu capannayyi e ɗiɗi Goudiri Bakel ko palde nder on diwan mo Sénégal oriental ɓenne fin toon ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu capannayyi e goho Matam fin toon ko nogas e tati e oɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko capanɗe nayyi e goho toon to Kédougou e toon fin toon mbiyen ko nogas e joyyi maɓe ñaldu capanɗe nayyi ɗiɗi Kolda fin toon ko nogas degré ɓe keɓori ñaldude ko capanɗe nayyi e goho Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko nogas degré maɓe ñaldu capan tati e jeeɗiɗi toon to Sédhiou walla mbiyen toon to Cap Skirring taw fin toon ko nogas e goho ɓe keɓori ñaldude ko capan tati e goho Sédhiou ko toon dortoɗen fin toon ko nogas e oɗo subaka maɓe ñaldu capannayyi degré ko ɗum wonno ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal siral tammigal gueɗe weeyo himnuno en oɗo subaka joni joni paalen koye rogere men ɗimmere woni éphéméride du jour jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma nogas e jeenayyi février mi waɗa maintenir suspense élage mi namdoma holko cikkuɗa hande éphéméride du jour foti addude foti jara deke en surprise o wodani par ce que aɗum tiimi hen déjà minen tiimi ko komi jinnoɗo bettude mo kono noon finalement deke an tawi a udditi ɗum ha haljiji donc betten ɓe ganduɗa kañumen goni yeeɓoɓe ene heɗotoɓe ne oɗo saaha éphéméride du jour de hande heewani ko gueɗɗi tan meeɗi kewde
e taarikh ɗo e nder leydi Sénégal gadano ko 1944 juste e nder guerre mondiale goɗɗo kewi ko 1988 donc ɗiɗi ngoodi hannde oɗo éphéméride du jour ene famni noon nde tawno ene kaalino guila hanki ñalawma nogas e jeenayi février artata ko laabi nayyi e kala artata mbiyen ko lawol gotol e kala duuɓi nayyi ɗum jeeyi sababu noon hawridde gueɗe e kewoje mantineɗe nder leydi ndi weeɓani no feewi donc puɗɗortoɗen ko ñande nogas e jeenayi février 1944 tan temedde jeenayi capannayyi e nayyi e nder pleine guerre mondiale le commissaire français o ɗo biteɗo la marine Louis Diakino ari ɗo e Dakar tawi noon o arno ha joni ko waddi ko wiyete décoration ɓe ganduɗa ko gollannoɓe toon to base navale de Dakar ɗum tawate ko toon to nokku biteɗo hono nokku mo ganduɗa o woni ko toon to port autonome de Dakar éphéméride du jour mo battodirɗen o woni nogas e jeenayi février 1988 tamnere temedde jeenayi capanɗe jeetati e on ɗon tuma hawri koye no hanki walla no janggo e muɗum nden ɗon on ɗon consultation électoral woni yurnitade ko fate banggue ngoɗon ɓeeto sumgoji wannongo koye on tuma état d'urgence waɗa décrété e dendagal jokle leydi Sénégal kala e kuuɓal walla dendagal jokle Dakar kala e kuuɓal nde tawno état d'urgence ko nde ni Sénégal fuɗɗi wurti ɗum ne kadi caggal muɗum koye l'an 2020 walla 21 l'an 2020 saha Covid voilà donc 1988 hawrno koye nogas e jeenayi février ko nden région de Dakar waɗa ko wiyete ko kuulal état d'urgence tawi noon ko ɗo e Dakar noon ɗum noon jopino sababu noon ko fitnaji bannoɗi ɗo e saahaji sumgoji ha jibini Sénégal yeehi ko wiyete koye année blanche Elhadj Abbas ko ɗe toɓɓe ɗiɗi gooti hannde ono éphéméride du jour donc forcément sa namdama souvenir mbiɗa sikki hay goto wawa bettudema e oɗo subaka ƴew micro ma o en attendant ƴeewen voilà mbimi taw en gartat tan e nogas e jeenayi lewru colta hitan ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati woni état d'urgence on ɗon mo ganduɗa hoorema waɗama décrété ɗo e dans la région de Dakar woni wuuro lamorgo ngo sababu noon ko waddeno wonnode wadde consultation e ko fate électoral mo ganduɗa hoorema ɓennina hani jibini vraiment no mbiɗani joni woni on ɗon année blanche mo ganduɗa hoorema woni nino perte mawɗi wonande Sénégal didirno malgré noon ko état d'urgence o ko ɗo e Dakar tan wonno so par rapport e mbo 2020 o kañum ko nettodi Sénégal quoi eyyi ko ɗum ɗon tan serni kam woni no état d'urgence kadi mo ganduɗa hoorema vraiment ɓesgu wonno wurnoɓe ɗo e Dakar kañumen foof kadi wonino ɗumen tampere par ce que état d'urgence waɗi ɗum musde kala nde waɗa décrété yimɓe jokoto ko jokuru wonande yimɓe wonande liggornoɓe jamma walla liggornoɓe won certaine heure uji hankkadi an wonnimama jokre a wawa yaade donc jibini fitinaji musde donc yiɗi wi tan fitinaji wona hande tan fuɗɗi e leydi Sénégal quoi koko hunde ɓoyde c'est ça état d'urgence ko hunde ene waɗi toɓɓe kewɗe waɗi état d'urgence sanitaire Sénégal wurini ɗum e saaha Covid kono kadi état d'urgence mo ganduɗa koto banggue kulhuli woni ndenka sécurité ɗum ne kadi jolino ɗo en on ɗon noon ɓuuri hulɓinade saabu on ɗon tawata ko leydi ndi woni fitina musɗo e on tuma noon huule woto wadde débordé woni woto ɓurtude juuɗe e on tuma laamu ngu waɗa ko wiyete ko décrété état d'urgence e on tuma noon Sénégal wuurini ɗum eɗen imagine on ɗon tuma ko ɗum hawjene mawde kam ne wayno wonanta ɓen hoɗɓe ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar saabu en fottude état d'urgence l'an 2020 jiiɗen hawjede yimɓeɓe e on ɗon saaha mboros Covid kono on tuma wonno ko état d'urgence sanitaire a jarama Elhadj ko yiti on ɗon souvenir mo ganduɗa heewani no fewi ɗum noon ɓen jibinaɓe hannde taw ko hannde mbaɗa anniversaire uji mumen mbiɓe joyeux anniversaire saabu weeɓani vraiment saabu anniversaire ɓe waɗata ko kala duuɓi nayyi ɗum noon eɗen mbiyaɓe joyeux anniversaire tade woni ko hande woni ñalawma ɓe jibinano kamɓe bonnata gâteau so kamɓe tan wanno dépendre fenanoɓe gâteau ɓe sikki guddat nde tawno so tawi ɓe guuri fedde anniversaire uji mabɓe ko par duuɓi nayyi wonata joni paaɗen koye rogguere men tataɓere woni revue des titres.
ministre ko sifa e kelle gadane jeyde leydi Sénégal 8h fayi hojma capannayi joyi ko don tigi gartene den don jeydi kono hade den en jettal radio di ganduɗa ene cenge men e oɗo saaha nde Espoir FM toon to Tamba wondude Demed FM toon to Demed Hunare FM to Hammadi Hunare kono ne Danema FM toon to Matam wondude Fouta FM toon to Pété en calmini en jetti en jarni ben yeboɓe en toon to Ayaw Pindi TV on bismama e roɓindo jayndeji oɗo subakal kamisa nogas e jeenayyi lewru février hitaro junnaji ɗiɗi e nogas e nayyi roɓindo jayndeji oɗo subaka hebnaten jande ɗi ko Elhadj Bassar Elhadj Bass hol jande puɗɗortoɗen e oɗo subaka ko noon Amadou Moussa Allah jarama kadi en beltinimama no fewi enen timiɗo e jaydeji sappo e goho kono haade men haalde holɗe ɗi puɗɗiri alay sago kalnamen holɗi daw jayɗe ɗe ne wayno Elhadj gaari koye toɓɓe ɗiɗi toɓɓere ara wonire nde ko konguɗi jaltuɗe ɗi e ko yewiti e batu jagorɗe hanki ko fate banggue gonka leydi ndi woni on amnesty tijjaɗo kono kadi e heɗade conseil constitutionnel ene tawe hen kadi sunare mawde memde leydi Sénégal woni jologol bateau walla laana sa yiɗi laana jolnuno ko ɗanniyankoɓe ina tindi toon to Europe kanɗon yuwi ɗo woɗɗani maaje Saint-Louis pittali kewɗi o saaha ene lime nogas e jeeɗiɗo ha nogas e jeenayo wasɓe hen pittali mumen kono noon jayde observateur holno dawri kañum ko nden tigui puɗɗortoɗen e oɗo subaka hannde nden jayde ne wayno wi ari koye conseil des ministres ɓe mbi ko le président débarque ɓe cifono en noon ɗin konguɗi kanko mo leydi ndi o wi so tawi on ɗon conseil constitutionnel ne wayno tan holliti walla ni fawanimo date woni wimo wonde ko ɗo date tan ɗin sumgoji mbawi wodde toɓɓe tati jowaɗe firti haala ka kene jokkitoyi goɗɗum ko tawete hen ɓe mbi ko ɗon pouvoir exceptionnel pouvoir woni sembe ɓurtuɗo mo président jogui e on ɗon e nden yewtere nde ganduɗa ene haale hannde ko wiyete dissolution woni pusgu on ɗon conseil des ministres conseil constitutionnel kono kadi ɓe garti e konguɗi Ismaïla Madior Fall mbiɗo wonde ko uddi liste candidat ji sappo e jeenayyi tawi Karim Wade udditantaki on ɗon processus kesso ɗum ɗon ko Ismaïla Madior Fall woni haalde on ɗon saaha goɗɗum ko tawe hen ɓe mbi ko jagorde ɗe mbaɗi adopté on ɗon projet de loi amnesty tawi ni ɓe timani on ɗon document ɓe garti on ɗon contre amnesty ɓesgol ɗi ganduɗa ɗi ko ɓen loriɓe hen yidde mumen tan ko yo ñawore wat woni on ɗon procès ɓe kolliti wonde hay sinno tawi laamu ngu ɓumi pellital hokkude ɓe milliard uji kamɓe ɗum ɓurananiɓe ɓuraniɓe ha joni ko ñawore saabu ala ko ina lomto gurdam ɓesguli mabɓe ɗin konguɗi kala ene jaaji e hello tati e nder nden jayde groupe Futurs Médias kono jayde le quotidien le quotidien e oɗo subaka hannde ne wayno kañum ne arti koye on ɗon fannu ɓe mbi ko gasirde mandat mo leydi Macky Sall sawinen ɓe mbi ko Macky s'en va le 2 avril Macky Sall ma ya ñande ɗiɗi lewru avril noon jaynenkoɓe ɓe mbi pellital makko o wi tan ko ala ko wawi ɗum waylude e oɗo saaha hay sinno tawi ɓe mbi wondene ko notification ma yette ma nawe toon to conseil constitutionnel e oɗo ñalawma hannde ɗin ko goɗɗen jaaji e hello jeenayyi goɗɗum ko tawate hen ɓe mbi ko ha joni ko tana kesso walla tana ha joni baɗɗo e ko yewte ɗanle nde ndewani lawol ko ɓuuri mbiyen gosɗe nogas woni ko gawta toon to Saint-Louis ko noon besbi le jour nden ɗon jayde ne wayno ari koye ñande ɗiɗi lewru juin e onon article mo ganduɗa ko 36 alinéa 2 ɓe mbi ko Macky riwti on ɗon bal toon to kanwuji ɓen ɗon les 7 charge no pamirɗon ni ɓe mbi ko ɗon cérémonie remise de conclusion manam tan dokkirgol nden deftere ko yewti e tongade nde to banggue on ɗon conseil walla mbiyen on ɗon dialogue national ne wayno ko altine paaɗo mo leydi ndi jogori hebde on ɗon nden on deftere tongude kala ko fate banggue ko yewta toon ɓe mbi ko mawɗo leydi ndi noon ene yiiɗi on ɗon loi amnesty tawi koye délai cohlare ɗe woni meilleur délai ɓe garti ha joni indemnisation coynaɗo fewde ɓen ɗon ɓesguli ɗi ganduɗa ɗi ko lorinoɓe on manifestation woni damorde ndi ganduɗa ndi ina ɗamina ɓesguli ɓe koreji mumen keddi
e ɗin manifestation ngaji amma dokke ko fay arde Diagne l'indépendant e oɗo subaka hannde wi ko amnesty général le projet de loi adopté ɗum tan ɓe mbiɗe gardini bindol on ɗon amnesty général ne wayno on ɗon projet de loi ne wayno ha yewtidama famodirama hanki e batu jagorde ɗe on ɗon projet de loi d'amnesty noon e wayno tan ɓe mbi windama e on ɗon rapport tawi ni ko fate banggue manifestation ɓe ganduɗa bannude hakkude hitara ñaɗiɗi nogasi goo 2021 ha 2024 ene wayno foof waɗama prouvé hanki gouvernement o noon waɗi ɗum prouvé kono kadi waɗi ɗum adopté ko yewiti ene ɗon jonde nde ganduɗa nde ko jonde conseil des ministres juɓɓinaɗo hanki toon to galle lamorgo to ɓoyata on ɗon texte ni ne wayno on nawe toon to assemblée nationale e yeeso député ji ɗi tawi ɗum jogori wonde koye balɗe paaɗi konnguɗi kewɗi sifaji ɗi kala ne tawi e hello mabɓe tati e nder nden jaydi l'indépendant e nder nden jaydi e hello mabɓe joyyi ina tawe hen alhaali ɗalle ɗe ndewani e lawol ne wayno tan ko gosɗe nogas e jeegom kañumen gawta toon to plage mbo Saint-Louis du Sénégal kono noon jaydi gendiri nde le soleil nden gendiri nde oɗo subaka arti ko noon dialogue national juɓɓinanoɗo o ɓe mbi tan di dokkirgol on ɗon rapport woni remise du rapport jogori wadde ko ɗo e balɗe 4 paaɗi ne wayno noon jogori hebde on ɗon rapport ko président de la république on ɗon Macky Sall ni ma wat saisine woni ma naw ɗum ɗon toon to conseil constitutionnel tawi noon koko hebde caggal nde o heeɓi on ɗon document ɓe kolliti wonde noon pellite kewɗe ƴettama ha tengte ko fate banggue ɗin ɓesgol ɗi ganduɗa ɗi ko koreji mumen lorino e ɗin manifestation ngaji manam tan dokkirgol ndamorde ndi e indemnisation e ko yewiti e ɗum ɗon ene jogori tigui hokkede ɗin ɓesguli ko heddi koɓe mbi ene wayno ko ɗon projet de loi d'amnesty waɗama adopté e toon to batu jagorde woni hanki toon to galle lamorgo to jayde las quotidien e oɗo subaka ari e titonde wonde ɓurde nde mantinade e oɗo subaka hannde ko ɗum drame tana waɗi toon to maaje kaade ɗe Saint-Louis ne wayno ko laano yuwi toon yooɓi pittali yooɓi pittali nogas e nayo barmini fodde 45 tawi koko yewiti e nder duuɗi yo layru ɓende noon jinno yaade ko toon to duunde Europe ɗin konngudi sifaji kala ne tawe e hello mabɓe jeegom e nder nden jayde witende las quotidien jayde la libération nde narti hen wi ko Barça walla Barsakh ɗum ɗon noon ɓe mbi ko tana kesso toon to maaje ɗe goku mbacc noon jaynen ko ɓe mbiri ne wayno ɓe gummino ko toon to Joal ko tolno hande balɗe 3 kanɗon laano noon ne wayno jolni ko temedde ɗanniyankoɓe kañumen tigui juuyi toon to plage biteɗo hono salsal hanki waɗi nogas e jeegom goski gosɗe nogas e jeegom kañum ko woni ko gawta hewɓe kadi koko majje oɗo saaha woni no jiɗoni ngal ɗo natal ɗin konngudi kala ne jaaji e hello mabɓe jeegom e nder nden jaydi witende la libération le réveil quotidien walla le réveil journal so on jiiɗi nden jayni ne wayno wi ko Barça walla Barsakh ɗen noon ɗalle ganduɗa ɗe koɗen ndewani e lawol ko ɓuuri gosɗe yimɓe nogas kañumen goni ko kawre ladial yimɓe nogas mbiyen goni ko ɓuuri yimɓe nogas kawre ladial jooli toon to maaji kaɗɗi ɓe kolliti wonde kanɗo lana ne jolluno ko ɓuuri 300 ɗanniyanke tawi foof en gummi ko toon to wuuro wiyetego Joal e oɗo saaha noon jilaw ɗen ɗon gosɗe ina jokki toon to maaje kaɗɗe ɗe Saint-Louis kono noon jayde le regard quotidien e oɗo subaka wi ko ɓuuri pittali nogas goni ko keddi e maaje kaɗɗe ɗe tawi ɗum ɗon noon ko yo layru laana toon to maaje kaɗɗi ɗe Saint-Louis du Sénégal jaynen ko ɓe nen gardini bindol mbi tan ko ɗum lourd bilan macabre manam tan ko ɗum limore teddundi nde ganduɗa hande o heddima hawre ladial ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon yinnoɓe yaade toon to duunde Europe notal no jiɗɗon ngal tawi ko sapeur pompier woni e wundade neɗɗo ɗin konngudi kala ne tawe hello joyyi e nder nden jayde le regard quotidien kono noon garden ke stade quotidien ko ɗon guddirten jaadi men coftal balli e oɗo subaka ɓe mbaɗi ko natal mo ganduɗa kan woni Iliman Ndiaye wondude Pierre-Emerick Aubameyang attaquant kono kadi étoile vedette mbo Panthère de Gabon ɓe mbi ko probable adversaire de Lyon en mars woni ɓeɗo Gabon caggal muɗum ko Amiens jogori won caggal muɗum ko Benin jogori wonde ko toon to Amiens noon ko ville tawte toon to wuuro toon to leydi France goɗɗum ko tawte hen ne wayno ko round up toon to Europe Chelsea Liverpool mbaɗi e Manchester United mbaɗi qualifié on ɗon FA Cup
kono ɗum Inter de Milan ne wayno tan ina jokki table muɗum tawi woni hakkude mabɓe on ɗon dauphin ko 13 points ɗum ko toon to Serie A leydi Italie. kono noon Rewmi Sport plus Rewmi Sport plus ko ɗon guddirten jaaɗe men coftal balli ɓen jilli ko toon to Arabie Saoudite ɓe mbi mbaɗi ko namdal beele Salah ma rew e Pelé Sadio Mané on point d'interrogation nan ɗon tawe ɗum ko caggal nde woni club aji mbaɗi intéressé on mo ganduɗa kam tigui woni ɓiɗɗo leydi Égypte o tawi noon ɓe mbaɗi ko natal Sadio Mané on Mohamed Salah ne mbaɗa célébré but normalement nde ɓe kawruno toon to Liverpool goɗɗum ko tawte hen nde wayno ko Cameroun Samuel Eto'o horejo fédération Fecafoot camerounaise de football o holliti wonde ni Rigobert Song natti wonde keblinowo on ɗon kippu mabɓe wiyeteɓe les Lions dendon table ko ɗo uddi roɓino men jayndeji e oɗo ñalawma hannde ko addi keɗen gudda roɓino jayndeji garaten Elage Abbas koye on ɗon dessin o dia mo gowɗen arde kala subaka ko no jirɗon ni ne wayno ko kallu woni goudron ene waɗa kaaƴe c'est à dire ne waɗa kaaƴe ma to ne waɗa mbusuji poubelle sa yiiɗi en ji noon tracteur goto walla ni auto mo ganduɗa o ko caterpillar ma to foti wonde dessin o joli hen ko chef de l'état donc noon bindi makko nani konngudi makko o wi so tawi ɗum ɗo foof yonani mo ɓeydu c'est à dire on ɗon barrage mbo baari o so tawi yonani mo ɓeydu ko noon dessin o wiiri e on tuma ngal to lasal eɗen coyno ar sunnu élection F25 et F24 ko dariɓe yo sumugoji mbaɗa ko ɓuuri yawde yaccade ɓen ɗon ni mbi ɗum ɗo fof aussi ɗum ɗo fof kadi meeɗano yiyede ça aussi c'est du jamais vu ɗum woni koɓe mbi lawol ngol ganduɗa ngol ko lawol pangol toon to sumugoji présidentiel ko adidi lewru avril 2024 kañum woni ko waɗirani baara hay goto yawta c'est à dire hay goto ɓennata hay goto artata ɗum woni ngal o natal ko woni ɗo natal ngal noon ngal ganduɗa ene haala ko heewi saabu ko yidde wiide wonde chef de l'état koko faali ɗi noon sumugoji juɓɓudi muɗum yo woot e nder leydi Sénégal ɗum saabi noon o baari ngol ɗon lawol ngol ganduɗa ngol hande hay goto wawa hettude oto banggue taade woni ko barɗo ngol ɗon lawol en tout cas ko ɗum woni ko dessin o yiiɗi hollirde ɗo Elage commentaire ma ko adi keɗen gudda Robina Diagne. eyi bon en fait commentaire o kadi yajata no fewi ko wiide tan e wonde ɓayde vraiment déjà ko ɓametano ɓamama conseil constitutionnel kadi hokkino yamirore wonde yo hoorejo leydi ndi ɓam vraiment on ɗon date kañum no rutini e dialogue national so tawi vraiment hankkadi date naggam ala ko heddi so wona faade sumgoji ɓe sikki ɗo e 2 juin woɗɗani donc ko muñal tan foti wawde wonde peut être beel ma waw ɗuminde yimɓe jaaha e élection ngaji jaam aussi gase jaam mbo Allah hokki pol foof nawa mi yinno juste gara e commentaire o commentaire o cohlumi commentaire o jaaw ɗum waɗi mbiɗi F24 no barrage meɓe mbaɗi sunu arsuno élection F24 F25 mbimi noon barrage mbeɓe mbaɗo jarani quoi wona kamɓe mbaɗi barrage mais ko chef de l'état waɗi barrage eyyi chef de l'état c'est à dire que chef de l'état wi ko e wonde woteɓe en fait quel que soit alpha no wawi sifrade foof ko kañum kam hankkadi nangui date on ɗon walla yaɓini on ɗon dialogue nangui on ɗon date donc kañum men mbawat sowona basade ɗum waɗi mbiɗi noon hankkadi ɓayde date naggam yo yimɓe goppu yimɓe jaam tan ha jetɗen élection ngaji tigui Allah jarama on ɗon commentaire tedduɓe heeɗiɓe yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗo kaduɗen moon e Robino Diagne jaadamine moɗon so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma ɗo e Pindi TV ko noon mataw namde men ko ɗiɗi namdal garunigal ngal woni holno jiiruɗa position manam darde ɓesguli ɗin ɗon ɗe ganduɗa hoore ma ko kañumen goni ɓesguli men mbooma walla kañumen jawɗele men bonna e manifestation ngaji darde nde ɓe daari gam wiide wonde yo ɓe padani amnesty ɓe jiiɗi ko yo lawol fawe ko darde nde moni foof faadi normalement e nder leydi ndi saabu ala ko wawi lomtade fittandu ko jiɗɗa foof mbaɗaneɗa ko jiɗɗa foof dokkeɗa ala ko wawi faddade fittandu d'ailleurs ni ene jeeya toɓɓe meɗen hande ɗe cuɓiɗen surtout e nder yewtere nde laɓɓitinde loi amnesty gila nde fuɗɗi ha ɗo kono kadi e jopade ko yewti ko e battane oɗo amnesty tijjaru nde tawno sa ƴeewi amnesty ji baɗaɗi ɗi foof nandani oɗo amnesty aussi jogorɗo waɗede saabi noon on ɗon banggue nden toɓɓe ɗen jowat ɗum tan
ha jetden hen buren labbitande buren labbitinde dum ha laba cer inchallah woni éclairage j'arrive e dino luwaji ganda di ko amnesty do nder leydi Sénégal ko non namdal men dimmangal woni en nani hanki woni jeeyi on do mo ganda orma vraiment wadi wonande boomare ben don kene tolno e nogas nayi be mbi nogas jidi limore nde soit tongade na hanit net parce que ko jolno koy lana ka ko temede yimbe bel asikani yonti vraiment bisngu Sénégal fofu joddo ƴeew odo musibe ko woni parce que ko dum musibe am Moussa si ñande fofu laana joli laana yi sukabe mbomi men ngol aussi ko nogase tat nogase nay dum ko hunde musde am Moussa déjà e subake won kawruji kollirni maybe hen be yettima nogase jeenayo ina gasa buro don de tawno won gañibe ko kadi won majjube jiitaka taw donc c'est à dire que ko bilan provisoire ne way montude à tout moment ko dum tana no birda ni ko tana kadi aussi poddore yewtede ayno dialogue noddirte ni ko non assise foti noddirede ko fate bangi habade do dalle jeewe holko saabi dum jeewe holko safra dum don waaw ummanede peeje lelne kon non malheureusement ko Sénégal gonden yimbe be pibi ko wadde manifestation e laabi di tello e boli di bonna kele walla ndup walla mbara dum joom min cubi laamu ngu aussi subi kanyum ni ko addoyde manœuvre goddo te opposition ne famdi jia opposant bado plaider pour yo dans les cadres de no wayno yo dartini ene sadi do nder leydi Sénégal waddum ko goor fo waddum intéressé tan ko futayo c'est à dire que be ngojaaka ngojaaji besguri di te ko hunde fonnode wonde hande bar yanna sino won candidat darinodo hande ina ero sukabe woto jehe keddode espoir non do tawe jumma jogo ko wiite ko ha joni base modo sabu ma sukabe walla ma jinnabe sukabe bur wattude jumma hakkille kon non no pamirmi bangi haddum wondir tan dum wonani plan gadi dum wada presque saji ko second plan wala dernier plan wonande candidat ji di yibe jamde le follamugol saji be bangi programme muji mabbe di fof sa yurnima a tawata hen plan ko yiti ko e habade ko fati bangi dalle kadade de donc jom halar tan ko c'est à dire somi lamima mami usudum mami waddum mami itro mami watta kono nanta jumni wi wat plan mo ganda ko kadro ko kabotodo ko fate bangi dalle kadade te ko dum phénomène mawde ko dum tana mawdo te hande sa jeeyi ko tolni ko batti capantati fittando heddima e maaje de dum hunde ganda de hay candidat goto gila hanki ha do ananani ni waddum condamné ananani duo ananani ni muññita donc firtini ko vraiment mbir sikki do Sénégal nabe do candidat di darat do wona don woni caddele Sénégal c'est-à-dire jimmi bide ko non adandi am Moussa wadata ma famir dum honda non bom ko wasde hormade c'est-à-dire des fois ay harabo mbe est-ce que kambe ko mi Sénégal nabe odo fléau mo ganda horma hande muni fof que ce soit ngona e pouvoir ngona e opposition hen god fof fonno hande ko jogad odo jamber manam beedo sukabe mayob tan e laade so yol tobe tan din manière mo ganda horma vraiment haygor wa dum qualifier haygor wa jogana dum hunde ganda horma do tamde jumma biya ko dum do woni sababu ha sukabe en bad dum do parce que njia jogiido comme par exemple mi yi won de jimen quelque part be bima e won dan yankobe hen god fof be 400.000 jobi be 500.000 francs jobi an joba 500.000 ma joba 400.000 ma pour yaade mayoyde am Moussa dum hunde hulbininde hunde jarde jodade vraiment hunde jarde jodade en furi joddede haalde en tout cas sabu ko dum ko en jaay cadere leydi ndi e odo sa hande mo gonden dum non so tawi leydi natni cadele badni sa jeewi ko dum rokore ndedo hitande mayinde ko wadi ko traverser e gondon mayo ko yimbe hewbe ko heddi ko kadi aussi ko yimbe hewbe te en général so tawi yama yimbe nogas ma yi bilan officiel nangu ko capande nayo mayi to bangi bilan biye to bangi bilan officiel donc do gonden hande vraiment en ganda ko holno foti yimbe be ko holko foti tongede ko yiti onon fanno ko na dum e mbada de tour tonto plateforme Pindi TV bandirabe en ton jewtide e meden Haruna Ba salmini Samba Moussa an ko non kadi aussi Basirou Sow wondude Souley Mamadou Niang woleti wonde ko cilo en naaje kono ko ton leydi Côte d'Ivoire tawate Daouda Sow wi ko en jarama voilà en calminimo kankone to woni kala Aliou Talla salmini wi ko musidɗo men Aliou Talla en calmiti momo Amadou Baba Ndiaye kanyumne salmini wonde pullo polaro boli kanyumne salmini aussi
en calminimomo wi en laaɓi ceer ko noon ni abou baba amadou baba ndiaye kañumne salmini Seydou Diara foti wonde on ne salmini Aminata Dia Dendi tonto Hollande salmini aussi Abdoul Conté kañumne salmini holiti wonde yo Allah waɗ nden ko muɗum en mbi amin Amadou Mamadou Sow kañumne salmini en calmitima kamɓe kala fuɗɗiɓe ardi toon to plateforme Pindi TV tawi ko commentaire uji en direct en jettiɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal en calminiɓe hono noɓe calminiri en ni eɓe jokku hettade kono kadi e wadde commentaire uji mabɓe joni en mbiyat ganda yo ƴellit jokken programme men jokkirten ko olel diwan toon to leydi Mauritanie. olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law non banda marieto olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non 9h fawi hojomaji jeegom toon to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie tawiten toon to Mauritanie ngel ɗo olel diwan e oɗo ñalawma alkamisa ko Oumar El Hadj Thiam kanko joɗani en toon to Mauritanie denɗi jam walema Jamal walema Amadou Moussa Anne en calmini dendagal hettiyankoɓe Pindi radio e jokkorde ɓuɗum kono noonne kadi dendagal hettiyankoɓe nde ɗo yewtere olel Pindi en calmini denɗi meɗen on Abbas Sarr omo heeɗima o salmitimama ko adi foof ko namdade mbar ko jaam fini toon to Nouakchott taw ko adi keɗen gaara e toɓɓe tati ɗe ganduɗa ɗe ene poti waɗede développé ko ɓuuri ko mantinade ndin leydi mbar ko jaam fini toon to Nouakchott ko jambolo jam fini ɗo e Nouakchott hani e nder wertago leydi ndi kala ko alda e palto Amadou Moussa Anne allahumma amin ɗum noon yo Allah junnu mbiyeten ko wona ɗum gadortoɗen koko yewti koye goomu Union européenne ene tijja toon to Nouakchott ñande jeeɗiɗi e lewru mars ɗum noon ko gam sifodirde e laamu Mauritanie gartirgol ɗanniyankoɓe Afrique naaɓe wonɓe ɓe toon to Europe garta e nder leydi Mauritanie kono ɗum ɗon ne wayno ngalnodiral woni ko société civile e lundo leydi ndi kala ndiwti koliti wonde jaadani hen e tigi Amadou Moussa no mbiɗa ni ko noon kono ko adi seeɗa mboɗo naata heen jinnomi tan ko duwnade Sénégal naaɓe sabu wabaw kewngo hanki jamma to Saint-Louis to tawi kadi kene ɓuura nogas neɗɗo famide pittali men keddima e maaje ɗe tawi kadi waɗano immigration clandestine nde woni noon nde kewɗen wiide ni hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie sikki Allah ko maayi wona keerol sabu no kewɗen wiide ni so tawi woni leydi gonɗi ndi jagama ko ndi jangama ko ndiga signata so tawi kadi woni leydi Mauritanie a famide mabbama ko ndi ɗon islata wadde noon eɗen duuno a famide bandiraɓe Sénégal naaɓe e ngoɗo wabbaw nde Allah ko yimgo yaako kamɓe e sankiɓe e ɗeɗo maaje ɓe nde wonno guila hanki jamma waro en kiɗima kadi hettade hono audio mo ganduɗa kadi ko gouverneur Saint-Louis hono Aliou Badara Samb ɗum noon eɗen duuno a famide bandiraɓe Sénégal naaɓe fof ɗum ɗo kadi nde Allah kadi a famide hannatɗo ndeɗo worodde amin ko yewiti e oɗo saaha kam ɗum woni ko ɓuuri raktede ni e nder leydi ndi hono Union européenne hakkude muɗum kay e laamu leydi Mauritanie eɗen gandi Amadou Moussa no mbiɗa ni ko noon kamɓe eɓe tijja ɗo henne e ñande 7 mars tawi kadi ko hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Ghazouani jaɓɓotoɓe tawi kadi fanare nde de ko arde kay kabitinde hono sifde nandiral joytingal e haɓade ɗanle ɗe ndawani lawol ko wiyete immigration clandestine hakkude Union européenne e leydi ndi leydi Mauritanie ɗum noon eɗen mbawi kadi siftude bandiraɓe hoorejo goomu Europe Ursula von der Leyen kanko ni e jagorgal garwani walla leydi Espagne kono Pedro Sanchez ɓe garino ñande a famide jeetati lewru février nde ɗo e Nouakchott tawi kadi saaha ngu dillu wonno ko yidde a famide haltide ko wiyete immigration clandestine wawni kadi wadde financement kewɗo e nder leydi ndi beele ɓen aroto tawi woni gaari ina banne site uji mbawa wonde ɗo henne mbawa kadi a famide gollade guila to banggue aw e ko nandi hen ɗum noon Amadou Moussa Anne eɗen mbawi kadi ɓeydude hen wonde kamɓe ɗanniyankoɓe Afrique naaɓe yawruɓe e laaɗe ɗe ɓe ganda kani oɗo saaha kamɓe ɗo jeeya e nder leyɗe ɗe
so tawi woni gartirama ɗo henne konne ɗo henne mbatta kadi gollade tawi ni kadi copperaji kewɗe ma jaltine ɓe mbawa haajum kadi waltorade hen ɗum ɗo noon société civile leydi ndi yonnani ɗum kono noonne kadi lundugo kadi yonnani ɗum ɗon nden faade joni yimɓeɓe nana kaala yewti nden toɓɓere été kadi wonni sarɗiyankoɓe hewɓe jokkodirɗen ina kaala wonde ko foti ko wayni hen ko normalement laamu ngu ina foti vraiment tintindeɓe ɗum ɗon adde to parlement wawa ɓinninede walla kadi wawa kadi a famide riwtede taw wona laamu ngu e jubru muɗum ɗin ƴetta ngal ɗon pelli hal saabu union européenne ɗiri wonde so tawi woni ɗum ɗo jalɗi Mauritanie wanniɓe ɗum ɗon maɓe ma laawol pattam lamol hakkude Nouakchott e Nouadhibou maɓe mbaɗa goudron a famide ganduɗa ko garɗuɗo lawgol fewne ko noonne kadi hakkude Nouakchott kadi e Nema kadi ko noonne kadi maɓe jaltini kalis kewɗo ken tolno e nogasɗiɗa famide tawi ko million euro ɓe mbaɗ ɗum e armée Mauritanie ɓe mballa kadi a famide leydi mum tan haɓa ceɓɓitago keerol hakkude Mali e Mauritanie ɓe kaali hen gueɗe kewɗe gasa taw waktu o rokkani wawde yaññade hen kono kam o saaha kam kulinde nde saabu hanki e nder conférence de presse laamu ngu no wiyete tawi ko porte par le gouvernement o nawol suruka o holliri wonde de kamɓe ɓe mbiyani eɓe jaaɓi Mauritanie walla Afrique naaɓe wonɓe fof ɓe gartireɗo saabu eɓe gandi wona batti muɗum to banggue diine o diineji gona gotum hani ko heptuno a famide Afrique du Sud ko kamɓe kadi maɓe ƴettino a famide yeeruji Amadou Moussa i gasa taw en mbawa junnade nden toɓɓere nde wonno waktu ene faaɗi toɓɓere ɗimmere nde ko guittugol lefol horma sardiyanke Ibrahima Dawoul Abeid holto alhaali o yarata toon to Mauritanie eyi Birame Da Abeid hakkude makko e oɗo saaha e wuuro Mawludi walla mbiyen hakkude makko e Aboubacar Mawludi ko wayno maître Chérif El Habib wondirni e maître Logroumo Abdoul oɗo saaha ɗum woni kadi e jeeya koye toɓɓe ɓurɗe a famide kadi wawde soccirede ɗo e nder wertago leydi ndi saabu eɗen gandi oɗo saaha kam leftu makko hormo ittama kanko sarɗiyanke Birame Da Abeid tawi kadi koye dow lande Sawab hayso tawi ardi landarak e fedde kadi walla dillere Irak ɗeɗo balɗe Birame Da Abeid jokkodirama tawi kadi jewte mbaddama e makko o haali wonde kanko de o jogorani yafnade ko wi ko saabu adduno o alhaali o ko wiide wonde des élections présidentielles 2019 homme d'affaires Bouamate rokkino candidat ji kewɗi kalis o sitiɓe o wi Ghazouane en jiiya hen Yerham kan Hamidou Babou siti ɗum kanko hoore makko o haali o wi heeɓi ken tolno e temedere capanɗe ɗe a famide million ouguiya ɓe annda no fotata e CFA konko kalis kewɗo kono noon ɗo Birane ɗo o wi ɗum ɗo ala no wayi haydara eyyi ko gonga noon saabu kanko kam ɗo 140 mi a famide million ouguiya ɗo makko ɗo ala no wayi kono noonne kadi kanko Birame Da Abeid o wi wonde ɓuuri hebde foof noon ko Wul Mawlud saabu on heeɓi ken tolno e temedde joyi a famide million ouguiya temedde joyi million ouguiya woni feccere milliard a famide ouguiya ɗum woni ko haali e nder hen noon o wi ko haali ko kadi o wawi kadi seenude haala makko e haala e Wul Mawlud saabu Wul Mawlud wawa yiddude ɗumde kañum heeɓi kalis poɗɗini yen o on saaha noon ɓe mbi yo waɗ retiré a famide ko haali ko so tawi woni o waɗani e portant plainte o wi kanko ko yettetani caggal ni woni noon on saaha ɓe mbaɗimo porté plainte kadi hunde ñalaw diwani hay une semaine saabu ɗon ɗo ɓe mbaɗi a famide plainte o e ministre de la justice wadde ɗaɓɓade fewde kadi a famide e bureau wonɓe parlement ɓe mbi yoɓe jooɗo ɓe guitta famide hono lefru makko ngol ina yawi no feewi saabu on saaha kamɓe sarɗi en ko ɓe gonno koye foftere noon bureau ngo noon ina jogui a famide mbaw ko wawde joddade itta lefol hormo Birame Da Abeid kono noon en jii ko député goto jeeyaɗo adjudant maire tawi o woni ko Nouadhibou to no suuɓa wondude kadi e député goɗɗo o jeeya koye tawasul ko fedde a famide ko lande luɗɗiɗo laamu ko ɓen ɗiɗo nekki jalti bato ngu ceefiri mbi ko jaadan hen saabu a famide hunde fotani wonde eten kadi ɗum ɗo famɗide ittu lefol makko hormo ni won noon Birame kanko Logroumo Abdoul noon o hollitama o waddama yewtere o wiya aha beele ni saabu ko golal média e hoore muɗum waddemo ko yewtere ɓimo wonde beele fandare ndeɗo so woni Birame Da Abeid a famide noddama ñawoye wadde andi mabɓe ko yidde famide hadde Birame Da Abeid wonde candidat présidentiel ko fayi arde ko mbi so tawi ko ɗum ɗon yimɓeɓe ne mbawi famide yedde hen kamɓe ɓe katta Birame Da Abeid a famide wonde candidat kono kam alay saago rewne ñawore kono kam oɗo saaha kam Birame Da Abeid o wi omon galle makko o suwa taw o deeɗa ñawore o faadi ha police ji garanama famide ete kadi ko haali ko e wiide makko o yeddani o yatirta hen caggal jogui dalil labɗo ceer guddirten ko toɓɓere nde ɗo woni sumgoji hoorejo leydi toon to Mauritanie e jogori wonde ko 29 juin e oɗo saaha namdal amen woni ko hol candidat ji puɗɗiɗi dikkadi e hol konnguɗi ɗiɓe bakkorto e oɗo saaha
tigi Amadou Moussa an aɗa anndi oɗo saha ina wayno hankadi kamɓe biruji wonma fuɗɗama andede e tene kadi goto kala nana bakko ina nayro banggue ina haala wonde kay kañum kadi so tawi woni heeɓi laamu ina haala ko foti ha joni kadi wadde e nder leydi ndi eɗen gandi hono coalition tawi wiyete ko espoir Mauritanie ɓen oɗo saha ɓe hayso tawi noon wona mabɓe ɓe jadani on candidat kono kam ɗen hewde kam ɓe gonɗi on candidat mo ganduɗa o wiyete ko iyi mo ganduɗa ko député o jeeya famide koye lande espoir Mauritanie ete kadi yimɓe hewɓe ina jakurino ko Diop Amadou Tijani mo ganduɗa ko gardiɗo lande Fride ko oɗon famide yakorno wonde candidat kono onon ha joni ala ko haaren hay batte taw donc noon kanko mo ganduɗa ko député iyi o holliri ko candidat ete kadi ko wayno kadi sarɗiyankoɓe hewɓe ko wayno kono sarɗiyanke famide Haali Mamadou Diallo ina jeeya kadi e gemum oɗo mo ganduɗa kadi ko candidat mabɓe ina jeeya hen kadi hono Hamidine Mouhtar Kane Hamidine Mouhtar Kane de oɗo kadi komo neɗɗo mo ganduɗa ko bellello o ala ɗum ɗo jeeya e coalition walla parti mo jeeya tawi kadi koye dow inde on parti a famide o woni hen candidat kanko o waɗi conférence de presse ñalawma hanki o to Mori centre o haali wonde kadi gueɗe kewɗe guilto banggue ha joni hono artirgol murtannaɓe wonɓe to Mali wonɓe to Sénégal e tene kadi o haali kadi ko wiyete passif humanitaire ko noonne kadi o haali to banggue lawɗinogol ɗemɗe guilriji tawi woni o heeɓi laamu e gueɗe mbaɗ noon e ko nandi hen sa o haali kadi murtani ko leydi galɗindi kono noon ɓe hutoraki ngaalu muɗum ko wayno ogirde ko wayno famide cuivre ko wayno ha joni jamɗe ɗe jogui e ko nandi hen ɗum ɗo foof ko wayno minireji ko woni joɗata ko ɗum ɗo foof o haali ɗon kono noon o wi leydi ndi ha joni en heddi e base ete fotade wonde e wiide makko di laamu ngu walla ni ngaalu ngu foof mataw ko yimɓe tan ɓurɓe tan wonde e laamu ngu kertori ngaalu leydi Mauritanie heddi Mauritanaɓe walla ni ina guuri a famide e mette e gueɗe mbaɗe noon kono noonne kadi ina jeeya hen in candidat ji hono Mamadou Bocara Ba oɗon kadi koye lande AJDMR eɗen gandi kanko woni hoorejo lande AJDMR kesso caggal nde Ibrahima Sarr natti wonde kanko Mamadou Bocara Ba noon o holliri wonde kadi ko candidat kadi tawi koye dow inde AJDMR kono noon ha joni ɗum ɗo foof ala hen taw ko lawdi saabu ina tappi duuf ina goodi hakkude lullo ngo saabu ko hecci hanki hono coalition vivre ensemble tawi arduɗo ko Yarhamu Kane Hamidou Baba oɗon saaha noon arduɗo famide ko Souleymane Aboubacry Ba ɓe jeehi to FPC e gardogol Samba Thiam yidde yewtidde ko yewiti e huccana ko kono noon fandare mabɓe ko wi ƴeew candidat goto e mbasa feccade woni coalition vivre ensemble woni AJDMR woni FPC woni landaji boɗɗiri tawi ko lulno ngo ɓe joddo noon ɓe mbaɗa famide candidat goto ɓe mbasa feccade oɗo saaha kam eɗen mbawi wiide teppi duffi kam ina jokki hakkude mabɓe kono kam hay hunde taw suwata famide lawɗinede e oɗo saaha Amadou Moussa An Allah jarama jaari pinal JP ɗum noon aade men e ma ko alkamisa paaɗo so Allah hulamɗo jaaɓi jarama weltanama en beltanimomo no fewi kanko Oumar Elhadji Thiam joɗaniɗo en toon to leydi Mauritanie e nden rogere olel diwan joni ni mbiyat gandu yo ƴellit paaɗen koye ko mbiɗen hannde laɓɓitinde walla siftinde bandiraɓe on ɗon loi d'amnistie jolnoɗo ɗo e nder leydi men Sénégal ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon 9h fawi hojomaji sappo e jeetati ko ɗon tigui garaten e ko mbiɗen hannde e taade ruttade jolla siftinde bandiraɓe amnestie ji ɗo e nder leydi Sénégal ne wayno amnestie gadano fuɗɗi ko 1976 battidiɗo wonno ko l'an 2002 ñande jeeɗiɗi lewru janvier on ɗon loi ni wiyeteno ko loi Ezzan holko saabi loi Ezzan ma en gar hen e famminde kono hade nden en mbiyat ganduli yo hemnen goɗɗon cimtol ngol mbanduɗen hanke nder kabaruji 13h ko yewiti e tarihe ganni e loi amnestie ɗo e nder leydi ndi kulal amnesty joliɗo e nder leydi men Sénégal ko duuɓi 16 caggal indépendance leydi ndi wonno koye avril 1976 Mamadou Dia ene jaayi worɓe adiɓe hokkede on ɗon fannu koye lewru mars 1974 Mamadou Dia yaafa tawi on yaafuyi ummori koye président Léopold Sédar Senghor ko adi komo waɗe amnesty e avril 1976 e siftinde kanko Mamadou Dia o nangono koye saaha événement ji 1962 bannoɗo e nder leydi Sénégal tawi ni fayimo jungo
ko ɓe nodirteɓe para commando o nangida koye worɓe nayo yaadiɓe makko e oɗon saaha woni Waljojo Ndiaye Ibrahima Sarr Joseph Mbaye wondude Aliou Tall 1963 ko nden ɓe kappana dumbirdu kaddi gurdam toon to Kédougou loi amnesty goɗɗo yiteya ɗo e nder leydi Sénégal ko duuɓi 15 caggal Mamadou Dia e wondi mum dekkiɓe on ɗon fartangi ɗon gonɗen ko hitawinere 1991 on amnesty jopino ko nden haari toon to diwan Casamance tuggude ñande goo lewru août hitawinere 1992 ha goo lewru juin hitawinere 1991 duuɓi 13 caggal on amnesty jopiɗo nden haare Casamance loi Esan yi aduna waɗa adopté ñande 7 lewru janvier hitano junnaji ɗiɗi on loi ari mumtude ko ɓen ɗon wannoɓe gueɗe kantori ɗi tuggude hitanodere 1993 ha nangui hitano junnaji ɗi nayyi ko ɓuuri hen teskinde on ɗon loi Ibrahima Isidore Esan député mo parti démocratique sénégalais nawnoɗo ngal kulal tonta assemblée nationale ko ɓen tumanoɓe wargo on cukko hoorejo ñawirɗo towdo leydi Sénégal woni maître Babacar Seye duuɓi nogas ɗiɗi caggal on amnesty leydi men Sénégal ina ɗamini wurtude on ɗon loi amnesty nayaɓo to banggue tariha Sénégal indépendance on loi joopi ko ɓen tumaɓe fitnaji hitano junnaji ɗe nogas e goho ha nde hitano junnaji ɗe nogas e nayyi ko noon wonno ko hunde meftande ngol ɗon cimtol ko wiyete loi amnesty Oumar woto watta proposé on ɗon drapeau amnesty international de voilà Elasa faami adi hebde oɗo loi amnesty ko Mamadou Dia hoorejo conseil ɗo e nder leydi meɗen Sénégal caggal événement ji 1962 caggal nde ɓe ñaawa 1963 ene wayno ko nden ɓe mbaɗa e dumbirdu kaddi gurdam tawi ɓe nawa koye travaux forcés toon to Kédougou caggal muɗum 1976 caggal nde o yaafa mars 1974 woni gracier donc gam mataw ɗum momte ha laaɓa ceer président Léopold Sédar Senghor ɓami pellital wadde mo amnesty kanko e ɓe o jagguidano foof avril 1976 ɗum ɗon noon hankkidini kanko Mamadou Dia o arti kala ko fawno e makko itta ha laaɓi ceer amnesty noon pour laɓɓitinande bandiraɓe ɓe nanta wone ɗemɗe amnesty firti ko kala ko joomum tumano walla ko wanno ene woodi walla wodani ngal kulal so yani dow mum tan hankkidini ɗum ɗon momtama firti ko momtere natti wode joomum way comme no labde e bakkuruji ni so tawi ko ɗum ɗon woni ko jerodirɗen ko joomum wanno fof banggue bonande so amnesty ari tan momti so joomum ne rewertano to banggue ñawore iwi ha laaɓi ceer tuma muyo na taɗa haalede dossier ɗi ko waɗatno classé ko fof itte momte ha laaɓi ceer hay goto wawa siftorde walla wadde rewde on ɗon neɗɗo e ko yewti on ɗon fannu caggal mum 1976 Sénégal wurti amnesty goɗɗo kono oɗo amnesty kadi ne serti amnesty mo Mamadou Dia oɗo amnesty ne wayno joopi ko ɓen on ɗon conflit woni nden haare toon to diwan Casamance ɓen wannoɓe gueɗe countriɗe wargoli en duppude yande rewɓe e gueɗe baɗi noon 1987 ha 1991 woni 1er août 1987 ha 1er août ha 1er juin 1991 e on tuma Sénégal naaɓe tawi ko Casamance naaɓe dognoɓe paye caggal leydi fof en mbiya yo gartu saabu loi amnesty rewi ɗo tugnaɗe ɗiɗo duuɓi nayyi 87 ha 91 loi goɗɗo noon mo ganduɗa o kañumne kadi artino ɗo woni loi Esan on ɗon loi Esan noon ko loi Ibrahima Isidore Esan ko député mo parti démocratique sénégalais PDS kañum tigui nawno ngal kulal toon to assemblée nationale ɗo wonno ko 7 lewru janvier l'an 2002 tawi ngal ɗon kuulal noon ɓuuri mataw ni mbita juutde to banggue yaafade yimɓe saabu ngal ɗon kuulal joopi ko 1984 ɗo noddi conflit Casamançaise noddi conflit ji 1988 noddi conflit 1993 noddi conflit 1998 ɗen kitali 96 ha 98 to banggue haare Casamance kala ko sominoɗo ɗi manam ɗiɗo duuɓi jomumen jaafama ha laaɓi ceer saabu ko 1984 ha l'an 2002 kala bannoɗo ene gueɗe kantoɗe e nder leydi ndi tugnade e fitnaɗi kalnoɗo ɗi jomum yaafama ha laaɓi ceer ne hen kadi ko ɓuuri hen ko mantinade ko wayno Amadou Kélédor Senen Assane Diop en ɓe ganduɗa ko nangganoɓe sababude wargo maître Babacar Seye woni hen ni jeeyino ha coha ko wayno Ibrahima Diakhaté taƴanoɗo ɗo duuɓi 17 ɓe ɗiɗi ɓe gaɗɗen haalde ɓe ne wayno ɓen ɗon ko duuɓi nogas e travaux forcés cohnono kono foof en ne wayno ndendina jaafa sababude on ɗon loi Esan loi Ibrahima Isidore Esan biteɗo hande o loi Esan
donc ko ɗiɗo laabi tati cile tati leydi men Sénégal meeɗi wurde ko wiyete ko ngal ɗon kuulal amnesty e nder leydi ndi haade men noon arde e amnesty tinɗa ɗo par ce que amnesty ɗiɗo foof jiidani amnesty oɗo kadi mo jogoɗen haalde donc holno jiiruɗa kuule dogue amnesty ji 1976 ha l'an 2002. eyyi bon en fait jirɗen ɗum tan ko aɗa andi amnesty en général wona hunde nde gandanɗa hoorema wona neɗɗo yaafere mais ko gollal ngal yaafere baɗal ngal ngalo watno ngal ko ɗum ɗon o yaafere donc sa ƴeewi au fond ma taw kala hen kala e mabɓe waɗaɓe amnesty tawat won gueɗe ɗe ganduɗa hoorema peut être jagga gueɗe kantriɗe haqqille wa nanggude walla haqqille wa tongude ko ɗum ɗon ɓen ɗon mbatno après mbawi yafede e ɗum mbawi yafede par ce que loi amnesty en général ko état o kañum tout le temps ko kañum eɓɓata ɗum kono soɓe eɓɓi ɓe tottiyat ɗum ko assemblée nationale ko kañum waɗat ɗum déterminé kañum so wooti ɗum tan hankkadi ɗum ɗon tengtini wona laatima e on saaha noon kanko on ɗon walla ɓen ɗon waɗaɓe amnesty walla ɗen ɗon gueɗe mbaɗaɗe amnesty kala mo ganduɗa hoore ma aɗa joofa e wonde an aɗa jeeyano e on ɗon ɗin ɗon fewuji manam ɗen ɗon gueɗe mbaɗanoɗe hankkadi aɗa wawi hebde ɗum ɗo te sa heeɓi amnesty woni a yaafama dendagal ko mbannoɗa manam foppama ha laaɓi firti ko way ko nu c'est comme si ana waɗani ɗum jomum hesɗiri hen kadi tuma muya e baɗe bannoɗe foof c'est ça donc leydi men wuuri guila indépendance fewde joni ko laabi tati bon kuulal nana yimde ko fay arde amnesty on ɗon ma waɗe kono oɗo amnesty joopi ko wannoɓe fitnaji 2021 et 2024 fitno ɗi ganduɗa ɗi jaltuno koye banggue politique leydi ndi seppoji wargoji duppunoɓe helnoɓe bonnoɓe ngal ɗon kuulal noon fuɗɗima addude dille saabu ne waɗi yaduɓe hen ne waɗi ɓe jaadani hen ɓe jaadani hen ɓe haali nane ko ɓesguli ɓe koreji mumen kawri hen e ladial ɓe mbi kañumen hayso dokkama milliard uji ene wayno wawa lomtade pittali heddiɓe hen ɓe nde tawno hay hunde ko wawi lomtade fittandu ala koɓe jiiɗi so wona ñawore yowat ɗum ɗonne kadi ko ɗum fannu goɗɗo ko ɗum kadi aussi tournir goɗɗo mo leydi meɗen woni ƴettude e oɗo saaha kono amnesty ne jeeya e kuule bindaɗe e nder leydi Sénégal sa ƴeewi ngal ɗon kuulal hutorte koye article 72 et 73 du code pénal tawi kadi koye réglement ji muɗum no mbirɗa ni baɗɗo ngal ɗon baɗal ngal yaafe jomum hesɗiri ha laaɓa ceer ɗum ɗon kadi ne hen koye kuule nder jeeya ɗum jeeyi sababu ni aɗum manki hewde nder leydi Sénégal saabu kala e saaha leydi état de droit hewani wadde loi amnesty so wona baɗe ɗe ganduɗa ko baɗe spécial woni kaldigal waɗe ƴeewe ɓen yimɓe poti ko yaafede poti vraiment ko accede bel leydi ndi ne yaaha ko wiyete ko réconciliation nationale ko holno jiiruɗa oɗon amnesty tijjaɗo kewɗo dille no fewi nder leydi Sénégal hande eyyi aɗa andi amnesty oɗo aɗa andi aduna yahata kene ɓosiya sa ƴeewi comme par exemple hayso tawi ene wawi sikkede ene ɗeesi saɗa ɓeeta ɗum mbiya ene ɗeesa yerodirde e bone bananoɗe ɓen ɗon ha jaafa mbo oɗo kam omo ɗeesi ɓurtude par ce que oɗo déjà ko dendagal hewɓe jagganoɓe ɗin ummade 2021 fewi 2024 ko caɗele mawɗe gadde leydi ndi gaddini ɓesgulli ɗi basal manam gara e société goto gano comme par exemple Total walla gara Auchan taw ko ɓesguli Sénégal naɓa heewi liggorno hen bonno ɗum ha laaɓa firti ɓen ɗon plus de des centaines de personnes walla des milliers de personnes jeeyi au chômage ɓen natti gollude joni noon heddiɓe woni ɓen ɗon kadi mayɓe e nder on ɗon fannu ça veut dire que an neɗɗo sa waranama a wawa yiide goɗɗum ko ganduɗa hoorema ene wawa ɓuɓde ɓerde ma ko ɓuuri ɗum ɗo ko ɓuuri neɗɗo mo mbaranɗa par ce que neɗɗo ko kañum liggoto ɗin ɗon milliard uji ɓe hande so tawi ɓe jogori wadde indemnisé ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema bonnam walla mbaranam mais kadi jaam kadi ɓuuri hammadi mais ɗo jimmi noddude ko esprit de pardon woni saabu eɗen ken Sénégal naaɓe ko ɓuuri hen ko hewde ko julɓe sa ƴeewi hayso neɗɗo waranama ɓiyum walla ko nandi hen ne heewi wiide mi jabri Allah ko hoddiroji Allah beele on ɗon esprit de pardon fotani ɗowde leydi Sénégal ha arta e réconciliation nationale tawi rewna koye on ɗon amnesty ɗum woni ko mbimi ko jaam ɓuuri hammadi par ce que quel que soit alpha ko waɗanno waɗi hande hayso tawi jomumen ñawama no wawi sifrade foof kala ko mbawi waɗede ko waɗanno waɗi gasi ɗum waɗi hankkadi mataw pour min jagguimi duttoɗen e Allah subhanahu wa taala ɓayde Allah wi kañum wondi ke muñoɓe
ɓayɗo woni ke muñoɓe noon enen muñiren fi sabilillah jaɓen et puis ɗum ɗo yawta quoi par ce que en muusi c'est vrai en muusi mais noon hankadi gasi ko wawi fawide dow men foof ko waɗatno waɗi sa soki jomumen waɗatno waɗi sa kala ko mbawɗa wadde kala heddo peut être ma taw hadde jomumen ɗum ko population ko aussi wawata ñawde min mi yima an Moussa an ka waɗa boniyanke mbeɗa laaɓa an ka waɗa boniyanke enen joguiɗen ko régime présidentiel mais élection présidentielle onon ko ɗum ɗaɓɓanɗon minen amin jogui carte min kada mon yettade e on ɗon par ce que ene wawi peut être son jettima ɗo ene wawi gonnon goɗɗum ko reman lawol hélas so oɗo loi amnistie yawti conséquence woni battane ɗe est ce que neɗɗo goɗɗo jaajaho walla cooso ummota o ga tan wiye ɓaari woni kuulal ko mbaɗɗa fof waɗa yaafe nder leydi Sénégal mom te ha laaɓa ceer est ce que jomum jogota ko courage janggo e jaam wadde baɗe kantoriɗe hono ɓe yaafaɓe mbanno bien sûr ko ɗum woni kulhulɗe ɗum woni kulhulɗe ene jeeya e conséquence mo jeeya e conséquence jeeya kulhuli ko gandanɗa hoorema yimɓe ene ɓuuri hulde wonde so tawi woppirama hon dani ene wawi jibnande yimɓe goɗɗum ko gandanɗa hoorema ɗuminta mais ɗum ɗon foof e waade noon mbimi tan que comme par exemple sinno joni comme par exemple so waɗama jomumen mbaɗama maintenir e prison ji ɗum ɗo ji kaɗama gueɗe kewɗe ene wawa artirde ɓen ɗon yaaɓe walla bonandeji baɗɗi là moi je suis d' accord yo yimɓe ɗumin mais quel que soit alpha no ɗum wawi sifrade foof hankkadi ko bonanno boni yo amnistie waɗi tan leydi ndi hoota e jaam pour min mbeɗa jagui so amnistie waɗama so hawri e mo ganduɗa hoorema peut être ko nunɗuɗo walla ko ene wawi taw ko jumri waɗiri ɗum wadde a yeehi prison a woni toon a woppitama sa hawti galle mon ene wawi jogoɗa aussi miijo wongo vraiment ganda ɗum ɗo ko bonande heddi on ɗon mo ganduɗa hoorema mo mbiɗa o kañumni fina subaka tan sosowo fina subaka tan kañumni wiye wonde ɓayde yimɓe ko jafte accumi waɗa on aussi so hawre muɗum ƴewene ɗum ɗo goɗɗum gandanɗa hoorema foti wawde fawde dow muɗum battidirɗen on ɗon conséquence ko hoddiɓe aɗa yiiya hoddiɓe tawi ndendani parti politique ndendani miijoji to banggue dawrugol jomum e saaha manifestation ngaji ɗi goto e mo koddumi o walla mo kodduɗa o ari galle moɗon duppi auto ma damar galle ma walla heeli bafe ma walla heeli vitre uji ma yeehi noyi ha gaañi walla wari janggo ñam so tawi on accama te onon koddi kalasal e kalasal galle e galle damal e damal holno gurdamaji hakkude ɓen jogoto wade aussi eyyi ɗum woni ko mbiten ko tan duttin enen gueɗɗe hankkadi koko ari ha yetti ɗo gandanɗa hoorema ɗo datta ala daara ala no jimi wiide est ce que jobtigu wodata on bonanaɗo on baranaɗo on kelanaɗo on duppanaɗo si waɗi mbiɗ noon mbimi e wonde on ɗon kelanaɗo ko kanko rutto e Allah ɓayde mbiɗen ken julɓe par ce que hande mbiyata sa ƴeewi leydi Sénégal joni 90% walla 95% ko julɓe wona ko rewɓe diine l'islam te diine l'islam enen e diine men Allah subhanahu wa taala o wi min gondimi ke muñoɓe wadde muñen peut être sen muñima Allah ɗum mais sa wi aɗa yofto mais weeɓani kadi non weeɓani koddigal ngal jimmi wiide par ce que pina subaka kuccira neɗɗo baranɗoma walla dupanɗoma walla kelanɗoma ɗon non weeɓani Amoussa te ko 2021 heccanki ɗo sinno kam ɓooyino wonino duuɓi capanɗe walla duuɓi nogas mais ko heccanki ɗo tan 2021 kuccira e joomum 2014 de 2024 aussi nan hen kuccira e kelnoɗo otoma duppunoɗo otoma kelnoɗo galle ma bonni gollorgal ma gaañi ɓi walla wari ɓi kuccira e muɗum tan ni face à face muñande ɗum men da sene wiiɓe élage Amoussa joni kanko so weddama e nder par ce que ɗon tan woni solution o so weddama e nder prison ɗum ni aussi holko nafata ko punition ha jomum anda ko waɗi ko moƴƴani waɗe privé gurdam mum fodde 5 ans 6 ans par ce que jomum waɗi privé gurdam neɗɗo aussi eyyi d' accord ɗum woni ko mbimi noon c'est à dire que neɗɗo so waɗima sa ƴeewi tan hakkude ma e Allah a ƴeewi ɗum ɗo peut être mataw ko hidroji Allah fawi ɗum e ma c'est vrai que hunde musde wona hunde wemde muñde mais so tawi a wawi muñirde ɗum saabu Allah mbe sikki ɓuuri par ce que winde en yofto aussi tawi weeɓani eyyi hayso weeɓani winde en yofto aussi nawata hay nokku ɗum ɗo par ce que ay kala ko jiiɗa comme par exemple hande leyɗele en jogui ko loi ji majji manam an hande sa fini a wi aɗa yoftuma hoorema a faami en wawi kuulal fawo e dow ma te taw forano wonde joni an ko binɗa ko ɗo yofto wona a wonti fautif ne hayni an sa ɓurantinade ko an jogoto lomtiyade on ɗon toon to prison to
jarama elage golle ma jooɗi peewi en tout cas ko ɗum loi controversé mo ganduɗa ene addi dille ene addi tanapa sa ƴeewi ko waɗi men haalde ko kalɗen ɗo hen ko foof mbiɗen ko jiiɗa loi ji amnesty jewtuɗo ɗi foof jiidani e oɗo mo gadano jooɗima fodde duuɓi 14 nde amnesty fuɗɗi waɗede walla e ko nandi hen en tout cas duuɓi loi ɗimmo aussi loi o mo ganduɗa kam tigi woni to banggue haare Casamance nde aussi jooɗima fodde duuɓi ko famde foof duuɓi 10 nde fuɗɗi amnesty fuɗɗi arde loi 2002 o esano on aussi jooɗima ko tolni duuɓi nogas e nde amnesty fuɗɗi arde kono oɗo ko 2021 tan 2024 duuɓi tati wiya amnesty te kadi foof tawi koto banggue mbadi réglude caɗele politique donc yo Allah wallu ko ɗum jiɗen leydi ndi yaaha e réconciliation et pardon jaafodiral e saabu Allah kono kadi e hoddude koddigal moƴƴal batine nder leydi ndi ko ɗum woni sababu alhaali o kono noon yo waɗire e mbadi ndi ganduɗa ndi ɓen loriɓe hen ɓe eɓe kureji mumen lori hen ɓe ne mbawa famde paamana on ɗon loi ha laaɓatira en tout cas surtout ko ɗum fonno wonde tigui ko adi ko pourquoi pas ni jomum joƴƴine kalde ha nanodire on tuma so tawi damurde ndi ne woodi mbaɗane pourquoi pas ni jomum geggine pourquoi so tawi barɗo ɓiye walla mo kodɗa nan ɗon ne bonnanoma ceerton leere walla ceerton guure ɗum surtout aussi ne fonno miijede hen ko solution ɗum ɗo fof solution non a jarama aɗa andi en général acca hakki aɗa andi les lois là aɗa haalɗo ha loi agent aɗa andi ko loi ji en général sa yii ne innire e neɗɗo rek tawa ko neɗɗo o fayɗum e taaba ngal quoi mbeɗa siftere hen loi Sada Ndiaye c'est ça kono noon e wonde loi Ousmane Ngom fof ko loi ji c'est ça a jarama elage joni gandu ƴellit seeɗa tan e on tuma garen e actualité actualité oɗo subaka hannde ne wayno ko tana memɗo leydi Sénégal woni ndun yo layru laana tawi laana ka julno ko 117 ummiɓe toon to Joal Fadiouth yooli toon to maaje kadɗi ɗe Saint-Louis du Sénégal to Gokou Mbacc ne wayno ko yimɓe nogas jeeɗiɗo bilan subaka o kawri hen ladial jiita walla mbiyen gawta e oɗo saaha ne waɗi majjuɓe kono kadi ne waɗi tampuɓe oɗo saaha nan toon to hôpital ji ɗi kala kollitama ni hande toon to Saint-Louis cafrirɗe kewɗe koko keewi sababude yimɓe gañiɓe ono mbayni hewde eko yewti e ndun yo layru kan lan noon no mbiɗen ni ummorino ko toon to Joal Fadiouth mo ganduɗa woni no balɗe tati jomumen gummorino ko toon jiiɗi yaade toon to Espagne caggal muɗum noon ɓe joofi walla ni mbiyen laana ka yuwi toon to nokku biyeteɗo hono Gokou Mbacc ko to diwan mo Saint-Louis ko wona ɗum actualité koko yewti e gaccirgol yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko witeɓe les détenus politiques les détenus dits politiques en tout cas ɗo e Dakar e Louga ñalawma hanki o tan ko tolni e 37 gaccitama ene hen élevé ɓe tokosɓe ene hen aussi jangguinoɓe e oɗo saaha tawi ɓen ɗon koko jaano manifestation ngaji jagga ɓenne kadi keeɓi accitede e oɗo saaha ko fate banggue jofnugol nden yewtere guendire kaldigal dialogue national ne wayno rapport o cimtol golle ngol ma naat juuɗe chef de l' état jogoɗo wonde ko ñande altine 4 lewru mars ko adi komo waɗoya saisine toon to conseil constitutionnel hanki amnesty on ɗon mo kalten ɗo henno waɗama adopté toon to batu jagorɗi to galle lamorgo to ne wayno noon on ɗon projet de loi ɓoyata nawe proposition de loi nawe toon to assemblée nationale gam etade yewtidde ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen witeɓe ha joni walla mbiyen ɓen ganduɗa kañumen goni député ɗinde etto yewtidde ha mbawa wadde adopté ngal ɗon kuulal amnesty ko waɗa ɗum ɗo e Sénégal ko ɗum alerte walla ko ɗum communiqué CNO gollorgal tammingal gueɗe ndiyam leydi ndi noon waɓe no gandu leni oɗo saaha joni subahaji ne mbawi ɓuɓdini mbo nande belto so ndiyam ala subaka pour wasde lotade ma belto hen donc haysono tawi heddiɓe kam ma mettinde tawno ndiyam woni gurdam seno holliti wonde perturbation ma woot manam taƴe ndiyam coupure ndiyam ɗo e Dakar ko wayno leɗe kewɗe e oɗo week-end ma dañ caɗele keɓal ndiyam ɗum ɗon ko alerte pour yimɓeɓe mbawa ƴogde barille mumen ƴogde bidongaji mumen ha mbawa tigui ne wayno wawde wadde heɓde ɗam ɗon ndiyam nokkuji jopaɗi hen ɗi ko Dakar e banlieue muɗum Rufisque ne hen jeeya Mbour e Thiès ne hen jeeya aussi on ɗon perturbation mo ganduɗa ko tijjaɗe ko fayi arde on ɗon communiqué noon ummori ko ɓen ɗon tambiɓe gueɗe ndiyam leydi Sénégal woni CNO
actualité ko ɗo haadi oɗo subaka hannde joni joni on guddital ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon to Skype ko pinde espace FM ganduli ƴellit kala gaddiɗo arde mbawen jaɓɓade ɗum adda yiyande mum e toɓɓe ɗe kalden ɗo yo subaka nangodiri funnange irnangere woy worgon musidɗo gonɗo e ɓoggol assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Calminama on juurama kadi on beltanama. En calmitima sangoto. Kadi adi fof kabruji kadi newi lawol on jarama no fewi on beltanama. Sangoto. Allo. Allo oui. Min keti. Ndi on calminama on juurama kadi on beltanama kabruji dewi lawol. Calmitima min juurima. So ɗum ɓenni ko affaire administrative o tan jiɗmi haalde min kam seeɗa. Bismillah. Min kam miijam kala kene waɗe hen yo waɗe taw andata caɗele caggal. Andade tan ene poti wawde yaafede ɓe kam ɓe yaasi ko anda ko kam ganduɗa hoorema ɗum ɗo kam natta hakkillaji yimɓe. Eyi ɗum kam ɗum nde kam wona hunde holnide. Ɗum noon mi salmini on kadi mi juurima kadi on jarama yo Allah hokku en kadi ñalde dow jaam salmini muccama mi wayrinandemo on jarama. A jarama Ibrahima Sangoto toon to Demet hetortoen koye Demet FM la 92.2 toon to Demet 78 158 81 05 Elas bismi on jettiɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Bismillah ceernajo holi o musidɗo Amadou Moussa an. No mbaɗɗa selli. Mi salmini on mi salmini Abbas Sarr. calmitima ceerno moƴƴo. Mi salmini kadi dendagal hetto Pinde radio. jarama. O guiɗo moɗon sehil moɗon Samba Amadou Diallo wiindo Sadio. Samba Amadou Diallo bismillah. Gatam tan koye e Amnet Show. Ɗum ɗo wona ñawore jolɓe. Kadi Moussa an. Neɗɗo tawi toñima tawi bonnanima. Woni laawol ko an foti yaafa ɗum o pare woɓɓe. Kono tawi goɗɗo yaafantoma so arti e janga e jaam e serma ane hoorema aɗa yiyambo e sa renaki tan a ñawdirta junngo ma sabu ko bonni ko ane hoorema jiɗɗa ane hoorema ko leydi he jeyda ane hoorema kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko bonnanma jiɗɗa annene ko wallede hay jawdi men artade nene jiɗɗa ko wallede kankone o holle kam needi o holle kam wonde ko fewani kono tawi neɗɗo waɗi bonande ndi ganduɗa hay hakkille kam wawa ɗum jabde jangga jaam kadi amno siwaɗe kadi on woppe kadi ya abbo tan bellante yimɓuɗum min en summana Sadio sabu an e hoorema haydara haalaki en a yottaka a wonnaka haydara a waajaka a momaka a waɗnaka haydara on ara jangga jaam en taaro serma ene jaara ene yewta ene ñamana yara sa renaki an e hoorema sa renaki an e hoorema aɗa waɗa gueɗe ɗe ganduɗa ɓurde bonde an e hoore ɗum won tan maccarilaɗo ɗum ɗo kam ndeɗo ñawore kam dal min kam mi yaada hen hen kono tigui Seydi Diallo yanti en seeɗa jobbaɓe seeɗa e immigration kala ndesten o bisimilla Moussa aɗa ɓen gona ɗaniyankoɓe koɓe wonɓe e ferde leydi ndi wonata goni ko ferde ɗum jabboyel mabɓe soɓe dañi yettoyade risque wassalam soɓe dañani yettoyade ɓe maaya tan so neɗɗo haɓɓe maggol e dande haɓɓe lekki tan wiide ko wartima kono tawi yeehi e laandi kam ko ɗanni jombani o wewande ko ɗin noon ɗannade tan on noon kamɓe koɓe ferɓe koɓe yaaɓe ɓe gonɗaniyankoɓe ɗe koɓe ferɓe ko leydi ndi wonata tigui gonɗo ɓe ñamata ɓe jarata haaji kumtako wano wurdude koɓe ferɓe ɓe jabboyel mabɓe tigui a jarama Diallo a jarama Samba Amadou Diallo toon to wendu Sadio en beltanimomo e nden ɗon yiyande makko momon ko haali ɗo wiide ko leydi ndi wonatako ɗum noon ne jiiɓi Pinde Espace FM musidɗo assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Seydi Sy Baba Mokhtar Seydi Sarr Seydi o ɗo yete mbiɗon moni kanko jaltuɗo joni o ko Samba Amadou Diallo wendu Sadio andi goram no waɗa hen saji yimɓe nani laawo yimɓe laawo ko gonga noon de so ɓerde ma metti tan laawor mi salminimo mi salmini bandiraɓe aroɓe ɓe fof calmitimama Seydi Sy Seydi an mbeɗa namno bébé yumumen e jomajo fof mbarno celli eɓe celli alhamdulillah yettere Allah
jam nan toon to jiginaɓe en yettere Allah ko mawɗum machallah enen fof en ndindima bandiraɓe ruttiɓe yo Allah rendidinɓe yurmo yaafo amin amin ya rabbi amin a ñande altine nde mi ronkunade ko na haali ɗo ene yimɓe ɗiɗo sankiɓe hedde diwan Hammadi Hunare to wallahi Hunare e ndendori kamɓe fof en batti hen ko fof ko yo yurmede Allah wone mabɓe allahumma amin allahumma amin so ɗum yawti andi kanjum ko ɗum jeesi ɗiɗi ɗe mbeɓani ñawde jeesi ɗiɗi ɗe mbeɓani ñawde ɗe bonnanede nde kam ɗum welani gonɗo birique mum kam garɗa birique duppa walla ganduɗa hoore ma essentiel duppa ɗum ɗon ene ala ko jomum wawi hen mo oto mum heela on ala ko jomum wawi hen kono woppuɓe sukaɓe mumen ne jahane tan mbarama tan so wiyama joni wonde ɓen mbaranama te ko woppunoɓe sukaɓe mumen ne jahane ene bonna bagasaji janane ne ɗiminina ɓen ɗon ko heeɓi ɗumen hen fof ne wawno ɗum tombade enen tawde kay ken julɓe enenne kaalen gonga ɓen ɗonete waraɓe ɓe bonnoɓe kaake janane ɓe ko ɓen ɗonete goni waraɓe ɓe ɓen goni bonnoɓe kaake janane ɓe sinno joni wontino ko seppa tan min ngala hen min jiiɗa ɗum ɗo fotani wonde eyyi kono noon ko ɓuuri hewde mayɓe ɓe ko neɗɗo jaaɗo tawoyi debbo luural ne woni hakkude debbo e gorko wiyamon umme gaari komi takkaɗo tan fokki toon jahawɗon mbarto onon ƴewtidiɗe ko addi ɗum ko enen fof eɗen kala konngol wonde oto neɗɗo ƴeewɗo yani ɗo yo ƴeewɗo ferguitiɗo joni noon so tawi woni neɗɗo an a yeehi a tawoyi debbo wi a tawi kam te enen fof eɗen mbino nden ko yimɓeɓe fof yo jooɗo hay goto oto yaa an a yeehi nde a fotani yaade a yahiɗa a fotani yaade aɗa jogui rewɓe o yadatano e rewɓe makko so taw mo yiiɗi ko laaɓi bandiraɓe so laaɓi omo foti jaggede kanko omo foti jaggede kanko no foti jaggirede ni kanko tan foti jaggede heddiɓe fof ne foti goppede jahlaɓe mumen kono noon kadi no wiide nde wonde ganduɗa hoorema sukaɓe heddiɓe ɓen kañumen kala ko heeɓi ɗumen hen kañum e jikkinaɓe mumen ne jeeya hen jaggu ɓiye oto yaade fotani yaade kañum Allah jarama on jarama jarama Baba Moctar Ali Sy toon to Dowlaji Dentuɗi 78 158 81 05 musidɗo bisimilla Abbas Sarr no mbaɗa mawɗum alhamdulillah mi salmini Amadou Moussa Anne calmitimama on calminama on juurama on neldama duwa o kala e saaha musidɗo on noddirta o ko Ali Sala Sarr gorko mo Duga Sarr Nayere monsieur le maire bisimilla maɗa seydi Sarr ko weltare tan wodani en bisimilla seydi Sarr kadi mawɗo jaltuɗo o gasni haala ka haalaji nde tawno joom otoji en ɓe ɓen mbaɗani joom bagage en ɓe hay hunde mbaɗani kono yaaɓe kam joni ne mbiya ɓiɓɓe mumen warni saɗa cuhlel a dankat ɗum gila bone yettaki ɓe ponno ko habde ɓesguji ɗi gila kaaɗo haala arani on saatu so ka haala yonti ɓe daña haalde no ɓe jiiɗi haaldude ni kono goppa ɓiɓɓe mumen bellite ko ɓiɗɗo wela fof ne waɗa ko wela fof ne yaaha aɗa hucciten an jinnaɗo ha heeɓo o saha joni hay soɓe tottama omir hay so waji ɓe cohama ne mbawa yobde fittale ɓesguji mabɓe ɗi ko woni gongo ko nde tawno bone ficcata laaci so caɗele mbaɗi jagguɓi en mbiya ɗum jooɗo ko heddi ko fof ko haala tan eɗen kaala jamma ñalawma subaka e kihiɗe kono won hen ko jinnaɓe mbaɗi ɗum jarani ruttanade ko heddi ko to banggue ñawoje ɗe ko yafete ko kala kene deeña leydi ndi gabbitoɗen hen to banggue kala dese to min soɓe mbiɓe ngala wona gonga ceerno wona gonga mo ala mbaɗo temedde jeetati ujunere walla temedde jeegom ujunere walla temedere capanɗe joyi ujunere mbaɗa e laana aɗana yaaha anda ko dañoyta eɓo ɗum fa jeere jahar cooda jaɓɓe a tama aɗa ƴeewa sa suurata ko ceerno sukaɓe ɓe hay hunde ko mbiɗon yen dutto e ƴeewde taw ko ɗum jaam ko ɗum poɗɗen yurnade kono hay goto to wi leydi ndi sa jaɓi liggade a dañat sukaɓe so wona eɓe jaaha ɗannoɗa paya caggal leydi wona toon aɗa waɗa photoje aɗa nelda guiƴe aɗa nelda sehla maɗa wonde tuuɓukoɓe ɗum mehu ha min sukaɓe Sénégal naɓe Afrique naɓe mi naari yi tan mbeɗen filme hooram mbeɗen nelda sehlaɓam tan mbiya kañumen ma jahat ɗannone ma yiya wona gonga ceerno kadi wona ala leydi wallahi kala liggiɗo dañat minen ɗo min goni ɗo hande ɗo kaldatema ɗum mbeɗen daare guesam kañi hay somi dañi ɗo 4 millions mi busani ɗo fade caggal leydi machallah a jarama monsieur le maire Ali Sala Sarr toon to Ɓokki Sarankoɓe en beltanimomo pinde Espace FM toon to Sky Village jaɓgon jettiɗo jawale moon wale jaam calminama de calmitima ayi ɗe balle fof mi natta ko ɗoygol tan maaro gayram mi pina mi tawa noon ɗum ni mi wendoran ala probléme an ka kewɗo ñebbe mbiɗa andi ka kewɗo ñebbe tan
wallahi battude mi heewani ñebbe he ngala kam ñamara ɗum ɗaldi Amadou Moussa bisimilla ala probléme Thiam mi salmini on tan kadi ko woni toon ko joni Sénégal ko laaɗɗe kadi ko phénoméne o kadi koɓe ummi himɓe ɗum kono ɗe balle kadi kam mi wayrino nande ɗum vraiment wallahi en duuniɓe ruttiɓe hen ɓe tan min ko affaire amnesty o mi yaadani hen tan vraiment mi yaadani hen par ce que joni hen kadi boniraɓe fof perdi maynoɓe perdi vraiment yoɓe ƴewta ko mbaɗata ko ɗum noon salmini on Allah hokkani yalde e jaam mbiɗa wonde jarama sohna Mucam jarama no fewi wadde ɗantu 78 158 81 05 walla toon te Skype pindi espace FM musidɗo gonɗo e ɓoggol assalamu aleykum mbiɗo jaggitimo goɗo gasiyam kadi bisimilla allo oui bisimilla ma musidɗo yettima sowona finde radio kañum mbaɗana en direct mbiɗo e direct mo an mi salmini on juurima calmitima inde yettode noddirta min ko Demba Dia mbiyetimi ko Barkatu noddanmi bisimilla ma denɗi Demba Dia ko min mbiɗa yaade ko dendam Amadou Moussa no haali ko de bisimilla denɗi woto heɗo radio ngo heɗo ene téléphone o heɗo ene téléphone o mbawen famodirde joni affaire so waɗama ministre o yaafuyo denɗi alay sago goɗɗoɗa beyɗi e puis keɗɗa radio ngo wala sona ɗum tan en mbawata famodirde no fewi noon ko noon en beltanimaɓe kamɓe kala ƴetten dernier auditeur tawi on gonɗo toon to Skype ala gonɗo toon to Skype ƴetten dernier auditeur ɗo e numéro musidɗo bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah Amadou Moussa Seydane mi salmini Alaza Abbas Sall mi salmini mawɗo Arabe Diop ɗo woni wonidi kala calmitama ko musidɗo moon Baba Thioye ɗo nokku men waalalde Seydi Thioye bisimilla hannde Arabe Diop oustad o wiide yoɓe muñ muño noon ko Allah lomtinanta ɗum de wallahi ko wona ɗum ko de yimɓe jolodirat walla ni wiye julɓe jolodirat sabu so tawi a yi neɗɗo ardanimama hunde o heedanimama e hunde sabu ƴewata hay soko dammuwol nanngunoɗa a humi ɗum galle ma koko bonnanma ma ñammin dammuwol ngol ma yernumaggol tigi est ce que ɓen uddaɓe ɗon ɓe ko ñamata ko eko jarata ko koye puusuji mabɓe he yalta wallahi fof ko laamu addi kañ tambarima ha yettimo won on ɗon nokku andi oɗo laamu ha gaka so tawi ene woppiri neɗɗo ene foti ƴewrindade hande o wasiyete ko yo ƴewride oɗo goppitteɗo ko moni o hoɗo jeeya holko golloto oɗo beele ko wawi nanngude ko beele ɗum ɗo so tawi o nanngui ene yoma e wasa yaade mo waɗoya wonnino alhaaliji yaafuye arat fof arat haade nokku mo keeɗannama neɗɗo na hokkata ɗum hoore noon kada ɗum ɗemgal an bonnanaɗo a bonnanama muñ jiilorɗa Allah hawnaki ma woto ko Allah waɗanma so tawi a dañi cordigel walla a dañi ɗo mbawɗa ɗaɓɓirde ha kada yetto aɗa wullito laamu ha ka aɗa wawa waɗanede ɗon hunde ɗum ne kadi bisimilla a añantaki ɗum ɗon kono kay woppidde nde haade kañum nannguno kañum nanngannoma ha yettimo won on nokku andi oɗo so woppirama ma abbo e hajuji mum woppa ko wanno ko on yo woppir so tawi andama so woppirama kadi koko ɓeydata caɗele ɗum ne kadi en hamni seeɗa yallo kadi andu ko jaaden andu ko mbadden goto foof yo andu ko foti wadde ko anda fodde muɗum nanga ɗon wasa wiide ne adda wonnin alhaaliji ene adda gandanɗa hoore makko ene compliqué haqqillaji mum walla ko ene jiiɓa haqqillaji yimɓe jarama ko tinnare nde tan woni foof machallah jarama Baba Thioye en beltanimomo kanko wonno dernier auditeur e oɗo subaka hannde donc haade men waynodir tan won bandiraɓe bindi toon to hello plateforme télévision piidi ina hen Amadou Mamadou Sow calminɗo jarni sanne Demba Balde aussi ko noon Raki Kane noon ko haali ɗo henno ko mataw Halimata Diane heeɗi wonde ko salmini en no fewi kono ɓe jiwni yiyande hettiyanke no fewi ɗum noon noddi koye nder kabaruji mataw Halimata ne heeɗima Ousmane Dia kam ne salmini o andini en o yadani amnesty mbo hooj leydi ndi woni wi ina waɗa o salminima aussi Elhadj Bassar Oumar Sow kam ne salmini ñaaguima yo Allah wallu ko noon Hammadi Sare Mabo kañum ne wi ko machallah Djiby Banor salmini Malick Dia Fatimata Binta Ba kañum ne salmini wi émission no weeli jarama Aissata Mbaye salmini o arti kadi o wi olel pindi jarama
Adama Sow wi ko émission baɗɗo fayida kanko Adama Sow noon arti o wi wonde won ko haali me en cuɓima wasde ƴellide ɗum dow Haarou Ba kamne salmini kamɓe kala ɓe jettama wonnoɓe toon to plateforme ni binda calminama jettama kono kadi heɗortonoɓe ne oɗo saaha en jarama El Hadj Abbas holko mbaynortoɗa bandiraɓe e so wona weltanade bandiraɓe kala jarnadeɓe no fewi surtout aussi ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema kadi hande vraiment to plateforme to en jeeyi vraiment neɓe mbaɗi réagir kamɓe kala eɓe kettama eɓe jiyama kadi eɓe ñaganama vraiment ndo ɓe continuate e golle saabu enen gandi tan ko peut être ko neɓe kettirto ni won yiyande aussi ndeɓe jogui hen ɗum woni sa fof gore mabɓe naata waɗa hen yiyande muɗum en beltinimoɓe en beltinima aussi ɓen ɗon ɓe gandanɗa hoorema dañata nadde enen keeɗo en no fewi ko wayno Mamma Dieynaba Mbaye en surtout mo gandanɗa hoorema chaque fois ndu gayniɗen émission ene nelde message hollidde wonde vraiment weltare muɗum ɗum aussi si en mbawa yobdeɓe en beltinima bandiraɓe kala en jarnimaɓe en mbayrinande Baba Wullum Sarr Allah taw ko jaam e kisal tan joguima kamɓe kala en calminimoɓe en calmini également aussi nos parents des États-Unis woni mo kalden hanki ɓe Abbas Djigo wondude Ramata Siley Pendel wondude Aissata Aissata Habi Djigo ɓen ɗon kala enen ñagonoɓe Allah moƴƴere kisal duumingal Amadou Moussa ha janggo sugana ñawi inchallah jarama El Hadj noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min kadde moon e yewtere moon oɗel pindi subaka e waɗo alkamis hande no gasa jeenayyi lewru février ademene moɗon ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi tawi ko dernier numéro de la semaine en jetti radio cewdirɗe men e oɗo saaha ene hen ndi Kespoir FM Demed FM ko noonne kadi Hunare FM Kame Danima FM ha toon to Fouta olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof